Bida temetet is appointed to Wali Nana Leli e Ganali Jama Alwa. Kono mi yidi andude sirruti tan temetet is appointed Wali o holko pamda hen e wonde appointed tan e temetet is appointed Wali yu laadume de Ganali Jama Alwa te kadi elle won sirru goddo e temetet is appointed. Ay kanyum ene heewi siruji gondi hen ene wawi ni bon hade minen kam ko min pulari yankobe min gona andanbe dum no feewi dum non ko ma sernaabe alli yankobe be jafo ena no feewi siru temetati e sappo e tati so tawi yettirda dum tawi ko to bange alli yankagal to Allah to sa wi qariban ko temetati e sappo e tati holko woni maana qariban iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani ay jomirado subhanahu wa ta'ala holli wondene ko ballido ciyabe makko Allah be ciyabe Allah be ko jabbe Allah be rewobe Allah be hulbe Allah be wona do ko bangi bangi goddo o nelabe nelabe be ko be temedde tata e sappo e tata bangi goddo o to bangi ghuzwatu badr al kubra kam min fi'ati qalilatin غلبت فئة كثيرة بإذن الله كوبيتي مد تات اسابو اتاتو جول بي غونو هفر بي بي اني غوني اوجوناجي باكو باي بانغي غودو او ساجيبي كو بيتن كو حيدر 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 كوتيمتي اسابو اتاتي اي واد فيرتي كو سسرو علي يانكاغال تو سرو ولد علي يانكاغال وني نصر الله اي تو سرو ko ganduda ko ko giyabe Allah be temetati e sappo e tati be ko lombi ko hen e ko nati ko hen ene heewi masha Allah do ko dido sifaji tan joni non so tawi e der falnde jama alwali dañi temedde tati e sappo e tati temedde tati e sappo e tati be afami ada beydo ye hen chapandi jeedidi e jeegom wona temedde nay wala temedde chapandi jeedidi e jeegom wona temedde nay e chapandi jeetati e jeenay wona fattahu fattahu o temedde nay e chapandi jeetati e jeenay wali lelibe e der redu fuuta gollaniibe Allah gollaniibe diine gollani fuuta dimdini fuuta kabbiti tongi fuuta kati njaadi e fuuta ben waliyaabe non ko cal saltiri mabbe kati jibini ko woni ko do barkeji mabbe ni keddido ha e nyalawma hande ndedo tufndi do do jodi den do pele waliyaabe no gas e jeedi do ndewi do ndedo tufndi de sinchan jama alwali faadi ke ngende wonno sinchan jama alwali ko jama alwali ko ko sinchan ya sinchan jama alwali de dum non ngodo maayo ngo wana kirol ala ngodo maayo ko lode sinchan ko be gare ngo ho e hewa ngo ila ha ngo waama ngurutto njabbe ngawe chonye nyame dum woni pale de do do joodi don ko e pale pale keli enen yeso meden da kay hirnaage meden ga ko mboye waha e chamalle keji en ga han falo jaw no yerno bom falo jaw e der de do pale holko wadi wiye falo falo ko hunde falinde hakkuli bendugol gese walo toy kolaade de e gese jeeri de so tawi jeeri de bendi chonyama de to ngona jabbede pale de ngona ruttade pale de palo heege wonnge nge don odon jarlo odon jafo odon dacca sa jarama seydou ba al yalla be mo tere labi ma sha Allah jarab.